ngelaw ba eyi ɗum kam mbaɗa andi ɗum kam kewel no wiyete pulaar ngelaw ba kanko jogui dande mawɗo oɗon no juuti trop même kewel woni ngelaw ba wallahi min kam hayso turbani kam e dande on jogui dande mawɗo juutɗo somo ñama oɗa ni hayso turbani birani kam wona ngelaw an wona ɗum aya no namde affaire assurance ngelaw ba kewel woni ngelaw ba ɗum hay goto ittata ɗum hay goto waɗum ittudde non mama rubi sall nani jooɗi joni wi sumbulu no kewel wiyete sumbulu no kewel wiyete pulaar nooje astafurlah yalla faabo nooje joni nagge ladde ala nagge ko nagge mbabba ko mbabba o haali ko gonga en wiye mbabba ladde e pulaar kono joyi kadi inde mum wonde sappo sappo e goho sappo e ɗiɗi sappo e tati sappo e nayyi sappo e joyyi sappo e jeegom sappo e jeeri sappo e jeetati sappo e jeenayyi nogas seydi Mbodj an ka jontaɗo sakko mbaɗani anana sammoraɓe ana wayno gandano ɗum ni kono woni loro oɗo kam gabbiroyi oɗo bim o luttima caggal o wima on ko woni nooro ana e nooro anda sa noon soɗi keewi sappo e nayyi sappo e tati sappo e ɗiɗi sappo e goto e goho sappo ko toon hatte yala anga woni ko ndiwɗa o hen an gummiɗa ko jeetati paɗa nayyi direct ka wiɗo par nogas mbaɗa itte par goto goto ha heddo sappo eyyi no laaɓi so tawi en continue yo way hitande ma wattu haalde pulaar laaɓɗo ceerno ay Alassane Mbodj wi o nanano pulaar haydara kono noon koye groupe aji WhatsApp ɗi woni ɗi omo haalde mabɓe omo hetto omo nana wadde noon ko wiide sukaɓe ɓe oto jooɓe complexe ɓe gar kadi émission o ko émission jangde ko émission fijjude ko émission jaleɗe ko émission kadi mo ganduɗa kadi omo yaajo uddaki